On njaaraama. On njaaraama koy. Innde mooɗon, yettoode mooɗon, konte ka meɗen. Min ko Salimatu Diallo, ko Mamou Port Daaka mi jeyaa. Mamou Port Daaka. Onon innde mooɗon, yettoode mooɗon? Diallo Mariama, Mamou Port Daaka. Mamou Port Daaka. Aɗa wayno en ko memum tun woni ɗo. En ndaarani si ɓe mema e si ɓe memata. Enen Pulaar ngal on nanay ka on haalay? Ah, min nanay, min haalay. Honno seedi ɓen ɗon ɗiɗo, nanoowo e haaloowo? Nanoowo. Ɓe seedi ga ɓe seeda. Ɓen ɗon ɗiɗo. Nanoowo e haaloowo. No seedi, différence o kam. Ko honno wata senndude ɓen ɗon ɗiɗo? Ko honno woni nanoowo e Pulaar? Ko honno woni haaloowo? Ok, jooni feƴƴen ka lande, accen ɗum ɗon ɗon, accen ɗum ɗon ɗon. Jooni waɗay ko landi on ɗo, ko onon suddiiɓe waɗoto. Ko honno suddiiɗo waɗata itti ka o maandi hoore makko, won noon ka naamu meɗen enen Fulɓe? Hara gorko on waɗi ɗum ka aduna mum wonde wootere ma laabi ɗiɗi, ma si no waawi wuurde haa maaya hara waɗaali. Ɗum woni kon piiho. Ko jibingol. Si, kono gorko waata jibinde. Gorko no waawi wuurde haa maaya hara jibinaali. Kono kon ko on debbo ko waata waɗde ɗon, gorko on no woodi exception ji ka waawata waɗde. Kono ɗuuɗa. Fuutale ka meɗen rewɓe en bimbe kikiɗe jemma ñalorma ɓe waɗa. Unugol. Unugol worɓe en kan no una kadi, so tawi ara ko gorko yurmeteeɗo ma wonɗo wallitaade. Jooni mi arta e mooɗon. Onon ko no anɗon ko onon rewɓe watton? Ñande o ñande hara menen worɓe, mi waɗay nde wootere ma laabi, ma meɗe waawi wuurde haa min maaya hara min waɗaali. Hara ka meɗen, ka naamu meɗen, ka fina tawaaji meɗen. Hara ko haddagol? Ɗum mari goonga, ko haddagol. Ɓay gorko haddike o, tuma yehi honno, tuma yehi hajjoygol. Ma sina ɗum, wona ka meɗen hara ko urgence mo walanaaɗo haddi to gorko. Ok, ɗo on heɓi, ɗon tawti ɓe ka? Eh, miɗo tawti ko goonga ma. Ok, landal ɗimmal ngal. Si rewɓe ɗiɗo hawti moodi, ka Pulaar ko honno ɓen noddirte? Siiniraaɓe. Boɗewal. Nawlirɓe. Nawlirɓe. Ɗon tawti? Ka nawlirɓe. Ɓay siina na Pulaar. Ah, siina na Pulaar. Siina na Pulaar. Ok. Nawlirɓe woni rewɓe ɗiɗo hawtuɓe gorko gooto ko nawlirɓe. Ok. Ok. Enen ka meɗen, si boobo jibinaama woni yontere, Français ɓe ina ɗum baptême. Holno baptême inete ka Pulaar? Dennabo. Dennabo na Pulaar. Dennabo ko Maninka. Ah, Bambara. Ah, dennabo na Pulaar. Innde boobo. E honɗum kadi? Ah, kono noon mi anndi ɓaŋen ɓen. Ok. Ko noon tun mi annda dennabo. Dennabo ko yontere anndi on dennabo on. Ko innde boobo on, ko ɗum noon mi nani. Onon ko no annduɗon e muɗum? Si arana innugol dennabo on, ɓay dennabo on ko haala luɓaaka. Innde boobo on no nani, kono no woodi kadi ko ɓuri feewde ɗum ɗon kadi. Jama. Si, bon, kono anndi jama no waawi wonde peera, no waawi wonde sadaka, no waawi wonde ɗi Allah 12. Kono ɓe watta boobo nde Fembugol boobo. Fembungal. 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 Ok. Jooni. Ko ɗon mi anndi. Ko ɗon annduɗon. Ok. Ella ala, mi wettike ber ko jaabiɗon ɗo kon. On ettike ber ko mawɗon kon. Wona honno, on golli. Tigi tigi woodi ko jaabiɗo e mum, woodi ko jaabaaki e muɗum. Donc, haray min weltanii ko on, min jarni on ber ko wirnuɗon min ɗo kon. Neemaari ndin, ñallal ngal, welo welo ngon, yewtere nden, haray albarka, mi weltanike on, on jaaraama. Awa, haray menen kadi mi weltanike on, jaaraama. Haray albarka buy. Haray ko menen ɓuri weltaade. Awa, haray albarka mooɗon, ber sago jonde men ko menen anndi wela fii haa to sengo ko Pulaar. Kono on weltanaama, albarka mooɗon. Barka Allah e mon onon kadi, on jaaraama buy, Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Min weltike moƴƴano. Amin ya rabbi. Allah yoɓ on e jam moƴƴere. Amin ya rabbi. Haray no miñata noon Pulaar ngal ko fina faama faamina en e saa'i Allah si Allah jaɓi.